al-Bustamiyu kanko fo don der wallo en be dowtani man wato habe umra umatore dowtana be wallo en sedan man da ko o wi kanko bo hakke subhanallahi do hebbiri der alqur'ani habe tasboje baqiyat fu subhanallahi do heewi do kanko bo Allah go hajata jotta ka o sali jotta do hajugo annabo en ko bo malaika jotta ka Allah man direct wato kanko bo da ko o wi a'udhu billahi e mabbe subhani ma azamu sa'ani kongol mako on do aljannatu li abati sipyani o wi sen wedo wodani am ko so ko mawni sani am mawni wato daraja am mawni aljanna do dum babal fijurde bikkoy am dai anda ambuta ayata anasta kadi an ka hebi ko burata aljanna manna wato hakke subhanallahi do heewi goni kanko boy subhani o wiata sene dum wadi hana sawori don der nada sofe do kay wala ba ko en wolwata do ka hala sobe bi adama do kam wato o mankiri hore mako be kalimaji di jawmira mankiri jati mudum yowa nden wato way o wiata aljanna do aljanna manna aljanna Allah je volwata alquran ma dum aljanna on ka bikkoy mako fijata der mudum yo kadi min kam julta do nan do kasen man foto tammi dum fewre bismillah min hawta minon bo minon andube jotta do bononda walo en sedan min kawta minon bo onon bo jotta don kawta ban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam vino heferbe wato ena robe amin be bikkoyji amin onon bo ena robe ji modon be bikkoyji meden en gada nalore Allah do pewo do bismillah en gada non le wala hala fitina ban hadata jotta do ardibe tata be kefta pewe modon ta jotta do be dujjombe wudina hala modon on faddata way waddan fitina fitina kay buri en fama wala lakir wala piide fitina dum ummata don nda ha darata saka umatore ma do wiya ko a yidi dum wadde fitina den en joda yeso lamdo be keditobe habe anda ha gonga woni way wadda fitina sinangam don hasardiji nastugo wirdi tijaniya ma ta vidutu he don wato to goddo wari hanastan fu be waggina goddo ta vidutu a wiya tefan gonga ha woni wato don der sardiji nastugo wirdi yo do ni kadi yo enon non wato halaka en bido don jotta do hako larani hala bido senwe do wodaniyam wato aljanna dum babal fidirde bikkoyam do moyidi fulara ha deftere mabbe wietende tawiyatil islamiyati ha numero 15 e jetati to alari ndeni wato atawan kalimawol ngol handar deftere man ka uju billahi be bido ngol yo do ni kadi nden way daraja Sheikh Ahmadu Tijani mabbe do yotti wa yamna'u wa yudi wa yamna'u wato o tindiniri hoore mako bendo jawmira o tindiniri mangumu daraja way Sheikh Ahmadu Tijani yotti wato jotta ka o hadan o hokkan wato o hadan goddo ko yidi fu ko bo o hada dum risku ko bo daygol ko dume non bo o hokkan goddo mo yidi fu do kam se Allah wa yaf'alu ma yasa'u wa ne tagdi Allah yowa do ni kadi to do fu don der darajaji jotta do wallo en sedan mabbe dai ya de raabe julbe yo wayto to laatake jikirowo wato to laatake o balmama ko bo wodi ko wadi bandu mako wurtini i'am wato i'am man vinda la ilaha illa Allah kayya annabojo fu barama inde wato i'am mudum winda la ilaha illa Allah yo sahabo en mawbe be barama hakonoji be jotta do be barol jotta do je ngila je joyre be i'am mabbe winda la ilaha illa Allah ni nden wa ngam walojo sedan wato ngam woy i'am mako wurta winda la ilaha illa Allah yo do kam fu dum fewre mere kadi do mi accata ko insha Allah fodde bandu yonki am don der bandu am ko der sare dangay mi rentinan himbe wallo en seeday ko mi don der sare dangay yo hala ngam wajugo am kam do ka komi hadama wajugo man makal yo wadoni yo wa to kadi ayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kanko ma o vi be daraja mako be latugo mako burna do tagle o mawdo jotta do annabo en fu maka tawon sakko luttube kam kanko ma o vi Allah latti dokko wato Allah latti kado kanko ka o sendo dede mo Allah hokki fu amana kanko amma kambe kam no be torrita wallo en mabbe do woy madada wato beddan min risku beddan min barka beddan min kaza nden be yakam fu sahabo en ka yahanno tora annabijo wi'a annabijo torona be Allah hokka be kaza on amma kambe kam walojo man on hokkata hakke be darni mo darnde Allah direct wato o lawru o rewete do jotta kam yo ka do noy watta en rentintako en vibo en wajan ngam Allah do bo ko mo yukkini gonga Allah watan la gambal yiti alahira ha hunduko mako yande o mayata ko bo yande dargal min ka ko watta mi pat wadami wato mi accata ko do ngam mi andi yangada man ha yotti fu yottata ko yangada jotta do la gambal yiti alahira je Allah bangi do vido yo do ni wa kadi sinama hakkilo mabbe wirwi kam kadi walojo habana do ni kanko ka o nastan yite
wato mawna o ɓiɗɗange ha jawmirawo heɓata nastinta jotta ɗo geddo Allah feere naw latti o ɓurduɗo ha nder wallo en man panden kam kadi nden ka to ɓurduɗo man bo nden ka na Sehu Ahmad Tidiani go na ɓurday nden kam nden ka Sehu Ahmad Tidiani go mana o latti o ɓinguel jotta ɗo o ɓinguel yite ko bo ɓinguel kayya na jawmirawo ɓangi ɗo winde alqur'ani wa halimta la'at wa taqulu wa hal min majidin jawmirawo ƴama noy hande ka a haari na kange bo nge wiya noy ɓeddari ɗon na nden en faami ha tafsiruji fuu bo yande dargal jawmirawo umra annabi adama lima ɓikkoye muɗum ujunere goto dilla aljanna luttu e pat dilla yite on ha limgal ɓiɓɓe adama pat timma be koseje fuu jawmirawo wi nastange be noon fuu Allah ƴamange a haari nange wiya ɓeddari ɗon na nden ɗum ni way genderu wondu wiya way kañum ka nasta yite ɓe ɓuɓɓuta hebbina yite way ha hisna woɓɓe feere na mi fewani ɓe derɗam julɗo na nani dande gajowo may modiɓɓe may ƴamteteɓe man on ɗo yowa kamɓe wi ka yo do ni kadi to kadi ni woyni ha jotta ɗo nane walojo seeɗan goɗɗo man ko wi ko en ɗo lonta ko en wino nani go ha woyi wigo mako wato sinanga o semtino Allah ka o tutanite alahira ɗo wato nge yifa ha gene ma fuɗa nder mage kayya jotta en pat en ɗo andi yande goɗɗo titi manni o wi wayne mi semtima de o huɗima tan jotta ko o holli wala ha a yetti sam sakko ma ha yeeso lamlamɓe men ɓe duniya ɗo ni a waya joɗa yeeso lamɗo ni on yewta si a wiya kay lamɗo sina mi semtinoma kam mi tammi inchallahu macco ɓe andi no wattama ha yeeso man ha yeeso lamɗo man fakat yo nden Allah go on ha yetti jotta ka a yetta wigo aɗo semta Allah de semtogo ɗo wato irin wigo banni ɗo ɗum ɗabi'a fulfulde ka ɗum kuudi on direct a yawni oɗo man wato sinagam wato jotta kam kanko yiɗi yite man nge ɗo jooɗi ma sinanga o semtino Allah ka o halkan yite me masamma a'udhu billahi be walo en seeɗan amma nana min wi a nani ni wato dede kalimaji maɓɓe may kamɓe man fu ko ɓe mbiyata to kadi semtego wato ɗum semtede nde maccuɗo Allah semtata Allah je en andi kam wato maccuɗo Allah semta Allah taya hakko Allah haɗi maccuɗo Allah semta Allah tata o yedda Allah wato be ko Allah haɗi o semta Allah bo huwa wato deydey ko Allah umrimo ɗon wiyete semtede amma miɗo sinami semtino Allah ɗo kana holli wato sinami semtino mama amarata ko pursina ha nadata yeddoɓe ma ɗum mi vilan pursina man ɗo ka no haala man ka husiti kanko be jawmirawo mata won hawon anda ɓe ka haala annabo en kam moy yo kadi ɗoɗo ɗo naabo hikka on mi andi ɗariqa tijjaniya daga mi siwa jangugo be seni mi andi ɗariqa tijjaniya hama kamɓe man ma toɓɓiniyam be ma na hande mi andi duuɓi ɗi miɗo waja ɗo pat mi andi ɓe amma jotta ko turtiniyam mi salliti dow maɓɓe ɗo wato komi yiman ɗuuɗi mi tawi bo ɓe ɗo dilla yeeso ɓe ɗo haɗa halkugo umatore duniya fu andiyam dow mi wajugo mi gajo ha mi handita umatore jotta ka ɓe salni ɓe halkan umatore kanjum waɗi kadi yo ngam mi tawi ha jotta ɗo jikiroɓe ɓe ɗo jooɗi kamɓe ɓuuri julugo kanjum waɗi mi turti mi naati wajuɗo mi tawi babal feere nder Kamaruɗo wato ɓe kamɓe jooɗi jikira tan ɓe ɓuuri sembe julugo kamɓe ka jikiri maɓɓe naadi ɓe aljanna malli bo ɗum jumɓa ɗum timmina ha nder berniwol ba nder bature ɗo ɗum waɗi ɗum jumɓi ɗum timmini goɗɗo ummi jinni nder saka umatore o silmini yimɓe pat ɗo tamba irin bana voynoɓe torgo sadaka to yimɓe jumɓe timmini ɗo nde o silmini yimɓe pat hoori hakkille muɗum ha maako so o wiyata min wiyete jawmirawo min wiyete Allah ɓangiɗo nder julurde passe ɗo uja tan a'udhu billahi a'udhu billahi a'udhu billahi yewwa nde ɓe mburti yaasi wato jotta ɗum modiɓɓe maɓɓe go modiɓɓe nastinoɓe ɓen man ha irin bonondaji man se ɓe mbiyata na onon on latti majjoɓe wala ko anduɗon kanko kana o andi ko o wi wato o andi ko o wi kanko o Allah man on be gonga ka ɗoɗo ɗon mi tawi dama no mi muñira wala nonnoon mi nastiri waju jotta ɗo dow hunde nde mi accata bo illa ma sa Allahu yo do ni kadi kadi nde ɓe kawti ɓe gulliyam ha yeeso lamɗo amin ha gawdere goɗɗo maɓɓe wiyam woyna an malhama dikko na anda baɗini minon baɗini min hudata wato mi anda suuɗi ɗum kamɓe ka suuɗi ɗum on ɓe kudata kanjum waɗi mi wiyata wato kon dalla ɓe watta kaza be kaza yo kaɗɗoɗo ɗo onon keɗitoɓe waju jam en hakkilo mo Allah handiti fuu en ɗo andi suuɗi ɗum ka je Allah wala jeyaɗo Allah foti andugo suuɗi ɗum Allah kadi ha ɗon ɗo kadi noy to o ƴamama ha a jooɗi ɗo balɗe noy luttanima ko bo lebbi noy malli duuɓi noy haɗima mayugo nder lewru nduyeru tita toy on a tammi mayugo dedei jotta ɗo ko Allah hoddiri a heɓata fottinama ko velnatama ɓernde ɗume be ɗume on limtanam malli bo ko tammi sunugo ma hidde ko ha maya limtanam ko o andi o wiyata sina wato ɓe ɗo wato ayo maɓɓe ɗo teta ɓuura sembe woy kamɓe ka suuɗi ɗum ɗo onon nuɗɗinɓe modiɓɓe tijjaniya onon mi volwanta be jotta ɗo yeddana ɗo wato kanko o wajan ha radio o yeddana jotta ɗo modiɓɓe tijjaniya onon may mi ƴamata na kamɓe man wiyam wato ɓe andi suuɗi ɗum kamɓe bote haala to ni laatake goɗɗo ɗon ha
fattude mon ko ba reedujo on ƴamani walo modiɓe man usen debbo ɗo yande ndeere o tammi dañgo ler noy wakkati nde je mananange mallini an ka hoore mako ne o anda no o timmirta ngam ma asli man ma annabijo men ɓurna table sallallahu alaihi wasallam o famtini men o wi tata laare dewal ɓi adamajo laara ragare mako wala ɓurɗo ɗo en pat meɗen ko moye laare ta laare dewal mum laara ragare muɗum babal feere bo annabijo men sallallahu alaihi wasallam o wi on pat moɗon aljanna dewal mon hokkatamon aljanna sey ɓe ƴamata ko an fu nayalulaɗo Allah o wi ko min fusina to Allah suddiyam hinnu e muɗum be yaafo e muɗum mi heɓata aljanna ko kanko annabijo nden woyi wato woyi an kam wato ha yetta a sorran aljanna woyi bor temerɗiɗi mo hokkimo fu naati aljanna mo safotiri be gitti am miɗo dari ha duwala wato ɓinguel Ibrahima Kawlaha man wari tawiyam ha duwala ha julurde alaji kase en ɗo wato dari o safotiri be maɓɓe wato nde o nasti o wari nastugo julurde o wi kala ko hokkiyam jungo ɗo pat wato mi hokki ɓe aljanna ɓe pat ɓe nastan aljanna ɗum saare mana ɗum saare ma sakko wato a saha mo a yiɗi a ɗawa mo a yiɗina annabijo ma o wi dewal muɗum hokkata ɗum aljanna ɓe ƴami ko wala mo dewal mum hokkata ɗum aljanna ɓe ƴami ko anna o wi ko kanko fu nden laare bo ha hadise annabijo ɓurna tagle babal feere bo o wi wato ɓi adamajo no moɓirta ha nder reedu dada ɗo yowa yaake to o sikki lebbinayi nder reedu dada to laatake jawmirawo watan dede yaake watugo yonki ha ɓandu ɓi adamajo go to yetti ha nder reedu dada go yaake ma jawmirawo umra malaikajo ƴami nayyi yowa to kadi ɗoɗo ɗo ha ragare haala man ni annabijo sallah sallam o wi on man to laatake o windanaɗo jotta ɗo yiite o dillata aljanna to on o artiri to o goɗɗo aljanna o yedda Allah ha ɗum ha jotta ɗo aljanna ɓaddanamo ban hafande amma nde arti windi o goɗɗo aljanna sey to ɓadi maago egga dow kuugal himɓe yiite go to ɗon no yedda Allah wato egga dow kuugal kuugal yiite o hota dow kuugal himɓe aljanna o mayra be yaafo e Allah yo malli bo o umma oɗo rewa Allah ha aljanna ɓadditinamo bakin hafande to windanoma goɗɗo yiite sey to ɓadi maago sanadi ko yarata mo yiite go tabita dow mako o huwa ɗo maayo o nasta yiite ha ɗo ɗo ɓe wi illa walo en na ha ɗo ɗo ɓe wi illa walo en na walo en man mana na baɓeɗo ɗo ayatɓe kamɓe ko haɓan be Allah ɓuran annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam laare dey ɗo ɗo moye ɓuri wonugo nder ko haalaka ko moye en andara gare muɗum ɗo moye ɓuri wonugo nder ko moye andara gare muɗum ɗo moye goɗɗo may wane goɗɗo may mbiya ɗo min kam mi andira gare am wane goɗɗo yo do ni kadi yo ɗo ɗo sen hakkilla jotta ɗo haala walo en seeɗan non bo nda woodi ha ɗo wato jotta ɗo walo en maɓɓe may ɓe mbi wato woy goɗɗo feere o wi nde o ɗaani jemma se o hoyɗi annabijo men sallllahu alayhi wa sallama se annabijo wiyatamo accu do'irgo be jotta ɗo 9 ɗo a do'ira be salatil fatihi accu do'irgo be inɗe jawmirawo 9 je en wiyata ya allahu ya rahmanu ya rahimu ya maliku ya qudusu ɗo ha timmi 9 ɗo wayi wato walojo maɓɓe man yiidi be annabijo haɗimo do'irgo be inɗe jawmirawo annabijo umri mo do'ira be salatil fatihi ngam ɓeɗo ɗo irin peweje wonta ha maɓɓe ɗo hulni masine ɓe wartiri pewe maɓɓe may ma ɗum dewal ɗum wajibi banno laatiri geeto ka dole sey to foofi law yeeɗa wajibi wato ko bo sey to ñaami nden yeeɗa non noon wato mo diɓɓe ɗowtaniɓe walo en seeɗanɗo ɓe gartiri fewre kam kadi sina non ni wato jawmirawo ɓangiɗo on umri annabijo be kala mominijo fu do'ira be inɗe muɗum 9 walillahi asmaul husna fat'uhu biha wato Allah ɗo mari inɗe boɗɗe kanje woni 9 may do'iremo be do'ire torre Allah be maaje Allah umri annabijo bo umri sahaba en muɗum ha yetta yande dargal nden woyi annabijo gollorta wiya tata do'ire inɗe Allah do'ire salatil fatihi wato ko ummiri heddi annabijo fu ɓe lestina daraja may ɓe yawna ɗum ɓe wartira ɗum hunde mere ko ummiri heddi sehu en maɓɓe ko bo e defte sehu en maɓɓe pat ɓe ɓanta ɗum ha ɓura konngol Allah ɓura konngol annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama wato mi woodi ijini wiigo noon ɗo mi woodi hujjaji kaɗo waagi ngam bote haala miɗo yikka wato wayso waaja ha nder leddi Kamaru ɗo pat mi ɓuran ɗum waysuru wala goɗɗo wirdi may momi jippay ha muɗum wato miɗo tawa babal feere mi yaha mi waaja waaju sankita wato to min kooti modibbo go wi'ami pukaraɓe maako ma jangna kam ha mi sabta dey na o wala andal ma sakko mi wiya ɗum majjuɗo wolwi o wi'ami kay mala hamadi